Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Na musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hara min salmini nokku kala ko, min salmini on nokku kala ko wontirɗon e nder leydi Allah subhanahu wa taala nden. Haray min inni on kadi ko sadi ko tooli ka radio meɗen Laawol Kisal. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah hisin en fow meɗen. Haray no anndirɗen non e jumaare be, haray hiɗen mari karamokooɓe ɓe inviten ka radio meɗen ɗo ɗe, haray ɓe yewtana en ko yowiti e diina men kam. Haray awa hannde kadi ɗen invité haray ko seehuɓe men hikkoranɓe en Konakiri. Haray ɓe naatino ga, ina première fois maɓɓe on. Haray ɗen toriiɓe kadi wota wonu sakkitorun ɗum kadi, yo Allah niwinan ɓe kadi ɓe arta kadi, kamɓe karamokooɓe heddiiɓe ɓen fof. Haray no anndirɗen non, ɓee ɗoo haray ko singiraaɓe Oustaz Julde Bañan Technologie, haray ko kamɓe, Bañan Technologie Service, haray ko miñan maɓɓe, haray ɓee ɗoo kadi ko Seehu Ahmadu Julde Jallo woni ko ɓe maaketee, bun Muhammadu Baylo, Alhajji Muhammadu Baylo Jallo, haray rahimahullah, haray ɓe feƴƴini, yo Allah subhanahu wa taala on hinno ɓe yaafo. Haray no anndirɗen non, ɓee ɗoo en fof eɗen anndi ɓe, ɓay eɗen anndi ko to maɓɓe, haray ko Bañan woni ka maɓɓe, ɗum ko Labe, tele Labe to woni ka maɓɓe, haray ɓee ɗoo kadi ko wonɓe duɗaade ni, ni ɓe maaki. Donc, kono non haray enen, fii men enen ko karamokooɓe tedduɓe, kamɓe tun maaki haray ko ɓe woni ɓe duɗaade, kono haray ko karamokooɓe tedduɓe, haray ko science quranique woni ɓe woni duɗaade. Haray ɗen anndi ɓe kadi ka YouTube maɓɓe, ka Suudu Malal, haray buy e meɗen kadi no nafitorde ɗum ɗon kadi, haray ɓe mari kadi groupe aji buy ko ɓe woni jannude tafsir Qur'aana ko ben maɓɓe janni ɓe. En torike subhanahu wa taala on yo Allah yurme ɓe yaafo, yaafoda ɓe yaafaaɓe julɓe. Haray non hannde, inchallah rahmani, haray ɓe waɗanay en ɗo yewtere, inchallahu, ko yowondiri e ni, ko needi suudu woni ko ɓe waɗanta en yewtere bere wo ko Allah subhanahu wa taala on newinani ɓe. En torike subhanahu wa taala yo Allah newinan ɓe, waɗan enen kadi jentotooɓe ƴetta ko ɓuri e moƴƴude kon, kamɓe kadi arsikaɓe e yewtugol. Amina ya rabbi. Naam, Oustaz en, jooni min watta micro on e sookeeje mooɗon, haray min inni on ko saɗi ko tooli. Yo, mo albarka. Jooni haray eɗen ndaarde yero ko Allahu arsike e muɗum. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hiɗen yetta mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, neeminirɗo en kaa ɗoo diina Islam, neema mo tawata ko jeyaaɗo e neema ɓurɗo mawnude e neemaaji ɗi o neeminiri en ɗin. Nde tawde haray ka hoore leydi ɗoo, jamaa buy no jinndude ka hoore leydi ɗoo, ɓe tawata ko joomiraaɓe haqqillaaji, wonɓe e gollude piiji ŋalɗinɗi, piiji hawnuɗi, kono tawata Allahu on udditaali haqqillaaji maɓɓe ɗin, fewtinaali ɓerɗe maɓɓe ɗen e kaa ɗoo diina. Si tawi woni enen Allahu subhanahu wa ta'ala on elti en, o fewni en e kaa ɗoo diina, ko tawata wanaa doole meɗen, wanaa ganndal men, wanaa ƴoyre meɗen, ko immorde tun e yurmeende makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, immorde e bagoral makko. Haray hiɗen haani weltorde ɗum, yetta mo kanko Allahu on, jarna mo. Ko ɗum waɗi haray hiɗen yetta mo haa ka o haani yettude ɗon, kanko Allahu taguɗo en, kanko Allahu daalanɗo en ka Alqur'aanaare makko teddunde, "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayni la'allakum tadhakkarun." O daali nokku goo kadi, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Ko ɗum woni kanko Allah o ɓanginani en ka deftere makko wondema haray piiji ɗin fow o tagii ɗum immorde e nooneeji ɗiɗi, ko ɗum woni gorun e deyun. Belajo on waajitoray, o ɓangini oya aaya, o noddi en ɗon kadi, o wi'i ko onon yo yimɓe, anndee men tagii on immorde e gorun e deyun. Kanko Allah on o itti e muuyanɗe makko, o tagiri ni piiji ɗin gorun e deyun. Haray enen neɗɗinke kadi, ko e ngol laawol ɗon wonɗen, kanko Allahu on o tagi en, o waɗi gorko e debbo. Haray hiɗen yetta mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala e ɗiɗo neemaaji ɗi o neemini en. Hiɗen torano Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam jam e kisiyee, kanko fof e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, wallitinooɓe fii tabitugol kaa ɗoo diina. saanga ka tawata hari welaano fii. Kono ɓe wakkilii, ɓe itti jawle maɓɓe, ɓe itti wonkiiji maɓɓe, fii no kaa ɗoo diina tabitira. Ɓawti ɗum haray hiɗen wi'ana jamaa on fof, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Yiwe ɗum haray hiɗen weltanno, hiɗen jarna baabiraaɓe meɗen e neeniraaɓe meɗen e karamokooɓe meɗen, arsikuɓe en needi moƴƴiri, ne'i en e kaa ɗoo diina, anndini en kadi ganndal kaa ɗoo diina. Hiɗen weltanoo ɓe, hiɗen jarna ɓe, hiɗen toroo mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala on, denndaangal ɓen wuuruɓe e maɓɓe, yo Allahu on okkidu en e maɓɓe balɗe cellal e diina jaɓaaka e ngurndan newiɗan. Kala ɓen faatiiɓe e maɓɓe, hiɗen torii mo kanko Allahu on, yo Allahu on yaafano ɓe taatalle ko ɓe taatinoo kon, yo o sowindiran ɓe moƴƴereeji ko ɓe huuwunoo kon. Si ɗum gasii, haray hiɗen jarna, hiɗen weltanoo denndaangal sabuuli meɗen, eltuɓe en, wallitiiɓe en, foti ko no tabitiren, no ñiiɓiren ko yowondiri e nguure, maa ɗum ko ko yowondiri e needi, maa ko yowondiri e ganndal. Haray hiɗen jarna mo kala ka woniri, hiɗen weltanoo ɗum. Haray hiɗen jarna, hiɗen weltanoo ndee ɗoo mojobere meɗen, Laawol Kisal, mojobere nde tawata hannde ka aduna on fewndi ɗon, hinde tawa e ɗee ɗoo mojobe diinayankooje, adunayankooje, wonɗe wallitaade jamaa on e fii faamugol kaa ɗoo diina, e yaññugol kaa ɗoo diina. Hiɓe wonde sabu ɓadagol ɓee ɗoo karamokooɓe, joomiraaɓe gannde, ɓe heɓa ganndal e junngo ɓen, ɓe heɓa konnguɗi e junngo ɓen, ɓe feƴƴinana en ɗum jamaa mo tawata hino hatonjini e konnguɗi ɗii ɗoo karamokooɓe. Hara hiɗen jarna ɓe, hiɗen weltanoo ɓe ɗum, hiɗen toroo mo kanko Allahu on, yo ɓeydu okkugol ɓe pehe no ɓe yaññira ɗee ɗoo golle, yo ɓeydu okkugol ɓe kutu no ɓe tabitira e ɗum ɗoo, yo waɗu hijaabu e maɓɓe, o waɗa hijaabu e aalaaji maɓɓe ɗi ɓe woni e gollirde. Ko wano non kadi hara hiɗen jarna, hiɗen weltanoo karamokooɓe meɗen wonɓe rewde ka radio Suudu Malal ɗoo, ɓanngina konnguɗi, ɓanngina ko yowiti e kaa ɗoo diina. Hiɗen toroo Allahu on, haray yo Allahu on yoɓir ɓe ɗum njoddi ɓurndi e moƴƴude. Haray si ɗum gasii kadi, hiɗen jarna, hiɗen weltanoo denndaangal mojobe hedditiiɗe goo kadi, ko tawata ko mojobe diinayankooje, adunayankooje wonaaɗe e wallondireede e kaa ɗoo diina haa hewta ndee ɗoo mojobere Suudu Malal, e nde tawata haray Allahu on no waɗi en sabu tawegol e sincugol ndee ɗoo mojobere, nde tawata haray kayre kadi hino wallondireede e mayre e tedire makko yowiti e kaa ɗoo diina. Hiɗen toroo Allahu on, yo Allahu waɗan en barki e golle waɗaaɗe e muɗum ɗen, o waɗana en ɗee ɗoo golle, golle ɗaɓɓirɗe yarluyee makko on, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray si ɗum gasii, hiɗen jarna, hiɗen weltanoo kadi denndaangal musiɓɓe meɗen duhiiɓe e suddiiɓe, ɓe tawata hino jenti en e oo ɗoo saa'i, nokku kala ka ɓe wontiri e aduna on. E hiɗen jarna, hiɗen weltanoo kadi musiɓɓe meɗen duhiiɓe e suddiiɓe tawata hino seeni, hino tooli takko meɗen ɗoo, tawegol e ndee ɗoo yewtere ko tawata hara hiɓe hatonjini e muɗum kamɓe kadi. Hiɗen tori Allahu en fuu meɗen, yo o hawrindin en e sawaaba, yo yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray no hajja en ɓangindirani en non, e yewtere meɗen nden ɗoo hannde, ko nde woni e yiilaade ko ko yowondiri e wondigal ngal ka nder suudu. Haray ko ɗum ɗon miijiɗen yewtude seeɗa, yeru wo ko Allahu on arsiki en e muɗum. Haray ɗo mi naatan toɓɓere nde, mi ɓeydita fahin ka présentation mo ɓe waɗani en. Haray innde nden ko Ahmadu Julde Jallo. Haray baaba en amen ko Ceerno Muhammadu Billo. Haray ko ɗon tun mi wurta seeɗa, wonaa Baylo, ko Billo. Haray ko Bañan woni ko amen, no gelorɗo non. Haray Ustaz Julde, Bañan Service Technologie, e Bañan Technologie Service, haray ko koto an. Haray hiɗen weltanooɓe kamɓe kadi, ɗen jarna ɓe. Haray ɗen anndi kamɓe woni représentant Laawol Kisal on ka meɗen Konakiri ɗo. Haray hiɓe weltana, hiɓe jarna e batte ɗiɗo golleeji ɗi ɓe woni kamɓe kadi. Hiɗen tori Allahu yo ɓeydu okkugol ɓe kutu e muɗum. Haray no maakirɗen non, toɓɓere nde faalaɗen yewtude muɗum nden ko fii wondigal ngal ka nder suudu, haray ko fii honɗum waɗi si suɓine nde ɗo toɓɓere, wona fes wondema haray ko sabu muutagol e ganndal, ganndal ngal en toowaali e muɗum taw, haray ko en jannganaakuɓe, ko wonɓe janngude, haray o tigi hewtaali taw wi'eede ustaas e ko nanndi e ɗum. Nii nii on ko mi taalib wonɗo ɗaɓɓude ganndal ngal. Haray kono, no karamoko meɗen ɓannginiranta en non, ella o alaa, haray enen taalibaaɓe ɓen kadi ko aren ɓadoɗen, wallondiren e yewtugol fii kaa ɗo diina. Nde tawde haray ko ɗum karamokooɓe meɗen ɓe woni en eltude e muɗum, ko ɗum ɓe woni en e suusinde. Si tawii en waɗaali ɗum, no gasa janngo janngo tawa enen kadi e waawataa yewtoyde goɗɗo. Haray ko ɗum waɗi si ɗen eltaade e ɗum ɗo, hiɗen tori Allah yo hawrindin e sababa e muɗum. Haray en suɓike nde toɓɓere, sabu honɗum? Sabu ndaarande alhaaliiji ɗin no fewndorɗen non hannde, hiɗen reeni lurre moolanaaɗe hino arude ka wondigal ka nder suudu. Lurre ɗe tawata hino addude wonde haa waɗa masiibooji e nder muɗum, no yahude haa waɗa wonde wuren hay warngo e nder muɗum. Ka tawata le hannde ka fewndiɗen ɗon, ko ɓuri e heewde kon, en wi'ataa fow, kono ko ɓuri heewde kon, wonɓe e resindirde ɓen hannde, taway ko suɓondirɓe, wanaa forsaaɓe. Wano anndirnoɗen non, e ɓaawo ɗo nun seeɗa ma no nanirte mawɓe no sifoo non, wondema ɓaawo ɗo hari desal ngal na no anndirɗen fewndo ɗo nii. On tuma hari kañum gorko on e sonnaajo on wonde taway ɓe annda ko mawɓe woni ndaarde tawa ɓee ɗo fewndodii e ɗum ɗo, ɓe waɗa golle ɗen. Wano jiwo on, taway no o anndataano déjà himo hokkitireede si wanaa ñande peera makko on. Ko ñande peera makko on, taway ado ɗum ɗon taw haray ɓe suuɗoyii mo nokku goo, ɓe naɓii mo soit ka yaaye makko, maa ka neene makko to sooko e ko nanndi e sifa wano wa non. Ko yo aroy tun o tawa jamaa hino mooɓii, o miijata o annda few haray ko peera makko, ɓe nodda mo ka suudu, ɓe yottina nulal ngal e makko, ɓe ɓannginana mo wondema haray, haa ɓe okkii mo kaari, ko ɗon o fuɗɗoto waɗde kisan sowru. O wulla, ɓe fawa seleliire e hoore makko, ɓe naɓa mo. Ko wano non gorko on kan kadi, ɓuri heewde kon faydaare ko mawma ko ɓe yetto mo wondema ko o ɗon men won ma resande, tawa o susta yeddude. On tuma hari ko non anndirɗen. Kono ɗum e ɗum mum, ɓen ɗon ɓe wonda, tawa lurre en wi'ata hari alaa dey, kono non hari wanaa sifa ɗe wonɗe fewndo ɗo, sifa ɗe annduɗen fewndo ɗo ɗen. Jooni non, ko fii honɗum waɗi yaasi mo wonɗen on hannde, ka tawata wonɓe e resindirde ɓen, ɓe suɓondiray woni. Kono e nder ko ɓe wondi kon, yaha haa tawa ko lurre, ko sonja, ko ɓitta ka nder suudu. Ko ɗum waɗi hannde kadi masiibooji ɗin no heewde e nder muɗum, cerle ɗen no heewi e muɗum. Ko fii honɗum waɗi ɗum? Haray yewtere meɗen nden ko ɗon woni e yiilaade ɗaɓɓitugol ɗin ɗon ellaaji, sabu si en yiitii ellaaji ɗin, en waaway anndude hannde kadi ko honno ñawndirten ɗii ɗoo ellaaji. Haray ko ɗum woni yewtere men nde, yeru woo ko Allahu on taaginani en e muɗum, haray hiɗen toroo mo kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, yo hawrindin en e sawaaba e muɗum. Yo longinan mi wonɗo e yewtude on, ka mi waawa yewtude konnguɗi seppondirɗe e yerde makko on, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray wonɓe jentaade ɓen kadi waawa jentaade ko ɓuri e moƴƴude kon, ɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon e muɗum, tawa faljere si heɓike e muɗum, e tori Allahu, yo Allahu yaafano en faljere nden. Haray yo waɗan en barke e kala konnguɗi ɗi yewtuɗen e muɗum ɗo, waɗana en ɗi, ɗi nafitorten e kala nokkuureeji meɗen ɗin fow. Haray si ɗum gasii, toɓɓere meɗen nde wonɗen yewtude ɗo nden fii en ɓuru, fii yo ɓuru welangol en fii faamugol ngol yewtere nden e waɗande ɗo e fecceende toɓɓe nayi. Toɓɓere aranere nden, haray ɓaa hiɗen yewtude fii wondigal ka nder suudu, en waawataa yewtude fii ka nder suudu, ronke yewtude fii dambugal ngal ɓaa ko ɗon naatirte. Haray dambugal ngal fii wongol ka nder suudu ko desal ngal. En ñommitay seeɗa e ko yowondiri e desal. E tawde ko ngal ɗo woni wonde sabu naatugol ka suudu on. Si ɗum gasii, Ɓanginen hannde kadi seeɗa e ko yowondiri e haqqiiji resindirɓe ɓen ɗiɗo. Nde tawde kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓaawo sar'inani en ngal ɗo desal, mo waɗani en haqqiiji ɗi tawata hiɗen haani, en fof meɗen teddinde, respecten ɗi, fii yo desal ngal ñiiɓu, fii yo wondigal ngal tabitu, yo wonu e hoore deeƴere. Si ɗum gasii, aren yewtugo kadi seeɗa e neediiji ɗi tawata hiɗen haani huutorde ka ñinnugol ɗiɗo haqqiiji. Sabu haqqiiji ɗin no gelorɗen non, si tawii on tigi waɗii ɗi tun no waɗiri woo, o ndaaranaali neediiji goo no ton, no waɗira ɗin haqqiiji, o tottay haqqe on haa gasa, kono nafoore hara heɓataa ko yeeso ton. Ɗum haray ko bee adden seeɗa e ko yowondiri e ɗin ɗon neediiji. Siiwi e ɗum ɗon, adden non hannde kadi seeɗa e sababuuji wonɗi waɗde ɗee ɗoo lurre ka nder suudu. Sababuuji wonɗi waɗde haa sabu yo resindirɓe ɓe luutondir, ɗi tawata ko luutondiral wonayngal sabu addugol masiibo, haa tawa hay warngo naata e nder muɗum. Ko adii kon, en ƴettay toɓɓere meɗen aranere nden no ɓanginirɗen non, ñomitugol seeɗa e ko yowondiri e ko wiyetee desal kon. Haray no gelorɗen non, kanko Allahu subhanahu wa ta'ala, o tagii neɗɗinke, o waɗii mo nooneeji ɗiɗi, ko ɗum woni gorun e deyun. Haray oo ɗoo neɗɗo, kanko Allahu himo waɗi e makko ko wiyetee faale kon. Neɗɗo on no wondi e ɗum ɗon, o tagida e muɗum. No jeyaa e muɗum faale ñaametee, kañum neɗɗo on o tawi o watta wonde tawa o ñaamaali, si o faalaama ñaameede wona o weelaama, ko ɓe heɓa ñaametee o ñaama. Ko wano non woni, wonde kadi himo faale ndiyan ko o yara, ko ɗum woni si o ɗonɗaama. Ko wano non kadi woniri, haray himo waɗi e makko kadi faale tuuyo on. Kañum neɗɗo on ko joomiraawo tuuyo, si tuuyo on memminike e makko, haray himo yiɗi huntugol sahawu makko on, non foti ko gorko on, foti ko sonnaajo on. Ɓaa non haray kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo teddini bani Aadama on, o waɗani bani Aadama on laawol, ko ɗum woni sariya njuɓɓudi, no waawa huntirde on haaju makko ɗon, tawata ko e hoore teddungal, hara wanaa sifa no mummunteeji ɗin non, sifa no kulle ɗen non, tawata kañum ka yiidi woo huntay haaju muɗum on. Amma neɗɗinke, ɓaa tun Allahu on teddinii mo, waɗani mo ndi ɗo njuɓɓudi, waɗani mo oɗo sariya, ko ɗum woni ngal ɗo desal. Hara ngal ɗo desal, kanko Allahu on o sar'inanii en ngal, o encourage en kadi e waɗugol ngal, ko wano non Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam kañum kadi encourage en, ɓe rerɗini en e ngal ɗo desal. Kono kanko Allah subhanahu wa ta'ala o ɓanginirani non ko deftere makko teddunde. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kanko Allah mo daali, "Laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah." Ko ɗum woni, min nulii ado maaɗa nulaaɓe. Min waɗani ɓen nulaaɓe sonnaaɓe kañum e zurriya. Nde tawde non haray ko en yamiraaɓe ñentingol ɓee ɗoo nulaaɓe, ɗi woni haray ɓen ɗon ɓe resii, ɓe heɓi zurriya, ko hollugo wonde ma haray enen kadi ko ɗum haanuɗen jokkude, ko en haanuɓe resude, ko en haanuɓe heɓugol zurriya on. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, kamɓe kadi ɓe maakani en, ɓe ɓanginani en e maako maɓɓe, ɓe maaki, "Tazawwaju, tazawwajul waduda al waluda, fa inni mukathirun bikum al anbiya'a yawmal qiyamah." Nulaaɗo maaki haray resee ɓen ɓe tawata ko ɓe yiɗuɗon, tawa ko jiidotooɓe, anndee no min ko mi wasoroyay ɗon e hoore ɓeya annabaaɓe ñande janngo. Ko ɗum woni miɗo yiɗi yo mofte an ɗen ɗuuɗu ɓura ɗiya mofte heddiiɗe. Ɗum ɗo fof haray ko yamirgol en, ko rerɗirgol en e desal ngal. Haray non ngal ɗo desal, no karamokooɓe ɓanginirani en non, hingal ara wonde tawa ko ngal waajibi e hoore neɗɗo on, hingal ara kadi wonde tawa ko yiɗanaa ɗum mo tun, tawa na waajibi, ɗum ko selon situation makko, kañum neɗɗo on. Ko o joomiraaɗo taaqa, ko ɗum himo waawi resugol ngol, feere no woodi fii dépensugol sonnaajo on, honnugol mo, e holtingol mo e ko nanndi e muuɗum, e himo waawi hawrondiri kadi tawi himo faalaa wondugol e sonnaajo on, bi maana himo jogii tuuyo muuɗum on, himo hatonjini, himo faalaa ka o hunta, ka o itta sahaw makko on, tawa kadi himo hulani hoore makko e yanugol e ko harmi kon, himo hulani hoore makko e yanugol e zina. Oo ɗoo neɗɗo, so tawii ko ni situation makko woniri, haray ko waajibi e hoore makko jombugol ngol. Amma si tawii kañum neɗɗo on himo jogii situation ji ɗiɗi arani ɗin, bi maana himo jogii taaga, himo hattana, himo waawi dankagol ngol, e himo faalaa kadi, himo jogii tuuyo muuɗum on, kono himo hoolii, o hulanaa hoore makko few yanugol e zina. On ɗon haray ɓe wondema hino yiɗanaa mo jombugol ngol, wanaa forcé, bi maana wanaa obligatoire, wanaa waajibi e hoore makko. Haray ɗum koko yowondiri e ñaawooje desal ngal, haa woɓɓe kadi no ɓangina to wondema no ara haa wonde haray no harmi, no ara wonde hara aña. Ɗin situation ji fof aren toon, kono ɓaaɗo haray e ñomitay tun woni e muuɗum. Wanaa ɗum ɗo woni yewtere men nden tigi tigi. Haray hiɗen haaɗa tedirama ɗon seren ngon senngo ɗon. Haray si feƴƴi e ɗum, e hikmaaji no ton, ko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o sar'inirani en ngal ɗo desal. No jeyaa e muuɗum wallitagol resindirɓe ɓen ɗiɗo, reenugol hoore maɓɓe. Tawa mo kala maɓɓe waaway reenude hoore mum, ukkaali hoore mum e ko soɓi kon, e ko harmi kon, ko ɗum woni zina on. Ɗimmitel muuɗum, fii yanñugol jeyngol bani Aadama ngol. Fii yo bani Aadama on layu, fii yo yaaju e hoore sutura, e hoore teddungal, no haaniri non, haray ko ngal ɗo desal. Tawa naa yo wa'u wa mummunteeji ɗin non. Enen haray lawigol meɗen ngol, ko taw hara neɗɗo on, gorol makko ngol no anndaa, dewol makko no anndaa, non no non hara mo jogii ngal ɗon teddungal, haray ɗum ɗon kadi no tawa e hikma ngal ɗo desal. Ko wano non kadi heɓugol ɓeynguure nden, bi maana wallindirgol resindirɓe ɓen ɗiɗo, nde tawde kañum gorko on haray wanaa o timmuɗo, himo hatonjini e sonnaajo on fii yo ngurndan makko ɗan marsu. Wano woniri non sonnaajo on kañum kadi no hatonjini e gorko on fii yo ngurndan makko ɗan marsu. Ko ɗum woni awa wallindirgol ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓe heɓa ndee ɗoo kadi ɓeynguure, nde tawata haray ɓe daranto fii muuɗum, ɓe yanganoo ndee ɗoo ɓeynguure, ɓe ne'a ndee ɗoo ɓeynguure, ɓe waɗa nde kaa ɗoo diina. Ɗum ɗon fof haray ko jeyaa ɗum e nafooreeji e hikmaaji ko heɓotoo e ngal ɗoo desal. Ko wano non hannde kadi ko wiyetee isirankaaku kon, bi maana kañum gorko on, par exemple, si o resii, haray hannde kadi wanaa gorol makko ngol ɗaa tun e dewol makko tun woni hannde kadi bolondaa makko on, o heɓii woɓɓe goo kadi. Sabu oo ɗoo bolondaa ɓeyngu makko, ɓen non kadi woni yimɓe makko. Ɗum woni haray ɗum non kadi ko yanñugol huuwondiral ngal e nder société on, e nder mojobere julɓe ɓen. Ɗum non kadi no tawaa e hikmaaji ko woni e ngal ɗoo desal. Haray non, karamokooɓe ɓen hino ɓanginani en e nder desal ngal ton, no ton ko tawata ko piiji ɗi tawata ko tugaale desal ngal. Hiɗen anndi haray no tawirta en non, dese ɗen hino waɗee. En yi'ay piiji buy no waɗee e muuɗum. Wano enen sukaaɓe ɓen, si tawii en feññinanaaka, en ɓanginanaaka moƴƴa, en senndindirtaa ko honɗum woni piiji ɗi tawata ɗin ɗon ko Lislaamu on woni ko yamiri ɗi, e piiji ɗi tawata ko aadaaji tun hakkundeeji meɗen, ɗum ɗon wonaa waɗireede tawa wanaa diina kan yamiri ɗum. Haray ka raɓɓinɗingol no jeyaa e ko kañum Lislaamu on o yamiri e muuɗum tugaale ɗe tawata desal ngal waawataa sellude e ɓaawo ɗen ɗon. Haray karamokooɓe no sifano en ɗe nayi. Aranun ɗum ko ko wiyetee kon waliyyu, bi maana okkitirayɗo sonnaajo on. Okkitirayɗo sonnaajo on, on no waawi wonde hara ko baabe makko kañum sonnaajo on, maa si ɓen ɗon alaa ɗon, ɓurɓe hiɓɓaade e makko, no waawi wonde neene gooto makko, baaba gooto makko, maa ɗum bappa makko, maa ɓiɗɗo bappa makko, tawa kadi ko duhiiɗo. Haray ko ɓen ɗon waawata mo okkitirde, ko ɗum woni waliyyu on, on ɗon ko bee heɓoo. Ɗimmun ɗum ko bee seedeeɓe ɗiɗo heɓoo, maa ko ɓuri ɗum, seedeeɓe ɗiɗo haa yeeso, seeditotooɓe desal ngal. Si iwti e ɗum, ko finde dewgal ngal, finde dewgal ngal. Finde dewgal ngal ko nde kañum wonɗo e resude on, o fewtata jooma jiwo on, o toroo mo yo o resin mo jiwo makko on. Kañum jooma jiwo on inna mi resinii ma jiwo an on, kanko resoowo on inna o jaɓi. Ɗin ɗon konnguɗi tati, ko ɗin ɗon woni humude hannde kadi dewgal ngal. Ka ɓe jaaɓondiri ɗin ɗo wo ko ɗum woni dewgal ngal humike, ɗum ɗon kadi ko bee wona. Iwte ɗum haray ko sadaago on, ko wiyetee teŋe kon. Haray ɗii ɗoo piiji nayi ko bee ɗi wona si desal ngal wona hannde kadi sellungal. Amma piiji goo hiɗen anndi hiɗen yiya ton ko hino watte hoore ɗon, ko tawata ko piiji ɗi tawata goɗɗi ɗin taway ko aadaaji tun hakkunde jamaa on. Kono haray ɗo ɓaa naa fii desal ngal wonɗen yewtude, e wiino se ko fii tun en heɓuno naatiren e ko faalaɗen yewtude kon. Haray ko ɗum waɗi si yewtuɗen ɗum ɗo seeɗa e ko yowondiri e desal. Haray si iwi e ɗum, hiɗen arana toɓɓere meɗen ɗimmere nden, ɗulle ko yewtugol fii ɗii ɗoo haqqeeji wonɗi hakkunde resindirɓe ɓen. Haray ko wiyetee haqqee kon, ko huunde nde tawata, bi maanaa si tawii hiɗa duwaa goɗɗo haqqee, si tawii hiɗa duwaa goɗɗo haqqee, haray ko huunde goo goo tawo, ko piiji tati haray won nder ton. Soit ko ya waɗan mo nde ɗon, fewndo ka wonɗon ɗon, maa ɗum waɗanoyaa mo nde, maa ɗum kanko o yaafoo nde, maa ɗum janngo ka darngal jonnitoyaa mo nde, kono a lumboytaa ɗo siraate on a jonnitaali mo nde. Haray ko ɗum wiyetee haqqee, ko bee waɗanaa mo nde ɗon, maa kanko o yaafoo nde, o accana ma o yaafoo, maa ɗum ka darngal a jonnoyee mo. Ɗum wiyetee haqqee. Awa ɗii ɗoo haqqeeji non, haray haqqeeji no ton wonɗi hakkunde men e taguɗo en on, haqqeeji no ton wonɗi hakkunde men e mawɓe men, hakkunde men e ɓeynguure men, hakkunde men e kawtal e ko nanndi e ɗum. Kono haray ɓee ɗoo resindirɓe ɗiɗo kañum kadi, haqqeeji no ton wonɗi hakkundeeji maɓɓe. Ɗin non haqqeeji haray hiɗi feccoo pecce tati. Haqqeeji goo no ton, ɗi tawata kamɓe ɗiɗo ɓe kafuɗi, mo kala maɓɓe no haani waɗande ɗum ɗon oya. Goɗɗi goo no ton, tawata ko sonnaajo on jogii ɗin ɗon e hoore moodi mum. Bi maanaa ɗin ɗon gorko on no haani waɗande ɗin ɗon sonnaajo on. Tammun ɗum ko haqqeeji ɗi tawata ko moodibbo on jeyi ɗi, ko e hoore sonnaajo on ɗi woni. Bi maanaa ɗin ɗon ko sonnaajo on waɗanta ɗi moodibbo on. Haray ko ɗiɗo nooneeji tati e haqqeeji woni nder ton. Haray non, ka bee en ñomitay tun seeɗa e muuɗum ko tawata e waawataa huuɓintinde yewtere nden e fow, en adday ka bee seeɗaaji e majji. En ƴetti toɓɓere aranere nden, ko ɗum woni haqqeeji ɗi tawata ɓe kafu hakkundeeji maɓɓe. Haray hiɗen ɓanngina ɗo wano wa haqqeeji jeego. E nder ɗin, aranon e majji ko ko wiyetee giggol kon. Ngol ɗoo giggol ko huunde tawata mo kala maɓɓe no haani waɗande oya. Kañum gorko on himo haani yiɗude sonnaajo on, sonnaajo on no haani mo yiɗude. Sabu ko wiyetee desal koo, ko wiyetee wondigal koo, ko huunde teddunde. Ko si tawii giggol ngol no nder ton, ko ɗum ɗon wonata sabu ko foygintinani ɓe donngal ngal, tawa ɓe ŋaƴƴilaaki ko feƴƴiti. Kono si tawii ngol giggol alaa ton, donngal ngal tedday. No ara ka ɓe liɓa ngal, maa wuren wonde ka ɓe piita tun, wuren hara naa hay lootiragol. Ko ɗum haray ngol ɗoo giggol, hingol haani ko ngol wona hakkunde maɓɓe, e si ngol wonii hakkunde maɓɓe kadi, hiɓe haani ngol dankaade. Sabu giggol ngol no wa'i tun wa si a tutii leggal, eɗen anndi giggol ngol ko ka ɓernde wonta. Kono haray ɗum no wa'i wa tutugol leggal, si a tutii ngal, a accidii ɗon tun, a yarnaali ngal, a dankitaaki ngal, yahay haa yoora. Awa ngol ɗoo giggol kadi, wanaa wi'ugol tun, awa si ngol wonii ka ɓernde, haray wa'i wa si ko cachet waɗaa, e ɗum ɗoo wonii ɗon hannde kadi iwataa few. Oo, ko si dankaama. Si dankaama tun majje, si dankaaka majje few. Ɓuri hawa haray no haanani ɓe kamɓe ɗiɗo kala, ka ɓe reena ngol ɗo giggol hakkundeeji maɓɓe, ɓe wakkiloo hara ngol bonaali. Honno ɓe waɗirta ɗum? Ko yo mo kala e maɓɓe yo wakkilo, ndaara kala piiji ɗi tawata pooɗay giggol ngol, waɗa ɗin ɗon. Kala piiji ɗi o anndi ɗum ɗo raɗoto giggol ngol, on tigi rento e ɗin ɗon. No jeyaa e muɗum, bi maana cuɗugol hoore muɗum, labintino, moƴƴintino, laɓɓintino, tawa si ɗimo muɗum yii ɗum, tawa e vraiment tigi tigi on hino laaɓi. Holla ɗimo muɗum wondema hii hino yiɗi ɗum, yewta ɗum konnguɗi moƴƴi, e ko nanndi e sifa wano non. E moƴƴo e muɗum, holla yaltintina giggol ngol. Haray yaltintingol giggol ngol wanaa fes wondema haray ko komoyaagal. Haray buy non no ton, sago maɓɓe, ɓe yiɗataa yaltintinande ɗimmoojo maɓɓe on giggol ngol. Ɓe sikkay si ɓe waɗii ɗum wondema haray awa kamɓe ɓe jaasi. O'o, a yaltintinanay sonnaajo maaɗa on giggol ngol, hollaama wondema aɗa yiɗi mo. Ko wano non kañum sonnaajo on kadi no haani yaltintinande moodibbo muɗum, on holla mo wondema hino yiɗi mo. Ko ɗum hannde kadi tabintinta ngol ɗo giggol hakkundeeji maɓɓe. Wi'ee ɗum haray haqqee ɗimmo on, ko haqqee ɗimo mo tawata hiɓe kafi on, ko ko wi'etee kon dakmitagol ngol, bi maanaa mo kala maɓɓe hino haani e dakmitorde oya. Ɗum non kadi ko haqqee mo ɓe kafi. Bi maanaa sonnaajo on no haani wallude moodibbo makko on, saanga o faala, saanga o heɓi tuuyo, no haani wallude mo, no itira sahawu makko on. Ko wano non gorko on kañum kadi hino haani wallitaade sonnaajo on, saanga o heɓi tuuyo, no itira sahawu makko on. Ɗum non ko haqqee mo ɓe kafi hakkundeeji maɓɓe, mo kala maɓɓe hino haani waɗande oya ɗum ɗon. Si iwtii e ɗum, haray ko haqqee hoolaare nden, ko wi'etee kon hoolaare. Yo taw hara kamɓe ɗiɗo mo kala maɓɓe hino hoolii ɗimmo muɗum on. Sabu si hoolaare nden alaa nder ton, ɗum kadi hara hino adda hawre sowno wo, no adda bonnugol piiji buy hakkundeeji maɓɓe. Ko bee hoolaare nden wona hakkunde maɓɓe, sabu si hoolaare alaa, mo kala maɓɓe fayda yaltuɗo wo, ma hay téléphone, a yi'ay gorko on tawa hay si yi'ii ɓeyngu mum no yewta e téléphone, ko bee annda ko hombo woni yewtitude. Ma sonnaajo on, si yi'ii moodi mum no yewta téléphone, bee annda hombo woni yewtitude. Ma ƴetta e téléphone on, ndaara ko message ji honɗum woni ton. Sifa ɗum on fow, ko anngal hoolaare nden hare watta ɗum ɗon. Waɗi si hoolaare no duwa wonde hakkundeeji maɓɓe. En waɗay ɗon entre parenthèse, mi nokku goo ka goɗɗo kirɗinta e télé makko yowondiri e sifa ɗum. Ɓeyi ko goɗɗo hari mo e nder taxi. En wi'e tun non ko tindol tun, ko fii ko kirɗingol tun, kono haray no ara nafude e saa'iiji goo. Ka woni ka nder taxi ɗon, goɗɗo goo noddi mo, mo yewtude ka téléphone, ma hara o yewtinkini tun. O faamintini o si tawi ko kanko e debbo woni yewtude. Ka nder taxi ton non, tawi worɓe buy no heewi nder ton. E nder ko o yewtata kon, o inni, "Ee, giɗo an on, habbo mi nodditoyte. Ni ni miɗo e nder taxi." Hay moodi ma no ka nder taxi ga. Awa ɓaawo woli ɗum, worɓe on ɓe nder ton ɓen fof hannde kadi ndaarindiri. Mo kala maɓɓe inni, "Addi te, holli numéro on. Addi numéro mi ndaara." Yon ɗum. Sabu mo kala maɓɓe huutitike, est-ce que na ɓeyngu mum? Kono addi ɗum non, ko ɓaa hoolaare nden alaa nder ton. Si hoolaare no nder ton, haaju ma wonta e ɗum few. Ɓaa an hiɗa anndi ɓeyngu ma ka watta sifa ɗum non. Ɗoy haray awa, anngal heɓugol hoolaare nden hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, ɗum hino jeyaa e ko memminta problème ji. Haray ko wattango yila e on ɗon haqqee kadi, ko mo ɓe kafi. Si feƴƴi ɗum, ko ko wiyetee sutura kon. Sutura on kadi, haray ɗum ɗon kadi, mo kala maɓɓe hino haani surrude ɗimmo muɗum on. Sabu si ɓe surrindiraali, ɗum kadi hino ara bonnude piiji buy. Mo kala maɓɓe yo surru ɗimmo muɗum on. Hara wonaali sabu wirtugol ɗimmo muɗum on. Nde tawde kanko Allah on tigi o ɓanginani en ka deftere makko, wondema sonnaaɓe mooɗon ɓen ko kaddule mooɗon, bi maana ko conci mooɗon, onon kadi ko on conci maɓɓe. Conci ɗin ɗen anndi nafa muɗum ko honɗum? Ko sutura on, ko ko on tigi surora. Ko ɗum woni awa sonnaajo maaɗa on, ko ko surora. Sonnaajo on kañum kadi yo anndu moodi makko, ko ko surora. Ko ɗum woni haray mo kala maɓɓe hino haani surrude oya. Hiɗen anndi en sifanaama fii ka taariha Annabi Ibrahim, wondema tuma o accoyno geɗal makko on Annabi Ismaila e yumma muɗum Makka. E woni ɗon hannde kadi haa ɓa Annabi Ismaila mawnoyi, haa wonoyi o resi sonnaajo makko arano. Wondema kañum Annabi Ibrahima ñande goo hari mo ari Makka ton, ƴewtagol ɓe, ƴewto ɓeynguure nden, annda ko honno ɓe fewndori. O arno o tawaali geɗal makko on Annabi Ismaila, o tawi ɗon sonnaajo makko on. O lanndi on fii moodi makko, o wi'i moodi makko no yalti, o lanndi mo fii alhaaliji maɓɓe ɗin ton. Laati sonnaajo on sifi konnguɗi kaanɗi tun, hollugol tampere e sonja e ɓitta ko ɓe wondi ton. Awa, ɓaa woni kañum mawɗo on o fokkiti, ko ɗon Annabi Ibrahima o fokkitoy hootugol, toujours tawi o yiidaali ɓiɗɗo makko on. O wi'a, "Awa jooni aray, si moodi ma aroyi, a innay mawɗo siforɗo ni rewi ɗo, aray a wi'ay mo tun yo sansu kippal baafal makko ngal." Woniri non ɓa Annabi Ismaila aroyi, sonnaajo on sifani ko mo ɗum. O faami ko honɗum baabe makko faandi e yewtere maɓɓe nden. Wondema aray ko sansu on sonnaajo makko ɗon, on ɗo wonaa sonnaajo makko non, bi maana o wondaa e sutura. Ɓaare suudu ndun ko sutura. Honɗum woni wirnude? Ko baafal ngal. Tawi non baafal ngal moƴƴaali, haray ɗum wonaali sutura. O faami kisa wondema oɗo sonnaajo wonaa sonnaajo an on ni. O acciti on ɗon. O resi goɗɗo goo. On ɗon, Annabi Ibrahima aroyno e saa'i goo kadi tawi on ɗon. Ɓaa ɓe tawoyi on ɗon, on ɗon kadi ɓe, ɗon kadi ɓe yiidaano e Annabi Ismail. Kono ɓaa ɓe lanndike on ɗon sonnaajo fii alhaaliji maɓɓe ɗin no ɓe wurri ɗon. On ɗon sifino konnguɗi moƴƴi tun. O ɓanginaali tampere fus e sonja fus ko ɓe wonduno ɗon. Hay so tawi hari ɓe tampi. Kono ko haalaaji moƴƴi o sifino. On tuma, Annabi Ibrahima ko honɗum wasiyino on ɗon? Ko wondema si moodi makko ari yo yeeto mo, kippal baafal makko ngal ñiiɓi. Ɗum holli honɗum wondema on ɗon sonnaajo awa ɓaawi mo wondi e sutura, ko sonnaajo moƴƴo. Oya to ɓaa hari wonda e sutura, o yo accitu mo. Ɗum no holli wondema anngal sutura on, ɗum no kadi no bonna moƴƴa hakkunde wonduɓe ɓen, ko ɗon mo kala maɓɓe hino haani surrude ɗimmo muɗum on. Iwti e ɗum, e ngaray jooɓo on hiɗe wi'a ko yurmeende. Ko wiyetee yurmeende ko haray kañum ɓe ɗiɗo hiɓe haani yurmondirde, mo kala maɓɓe yurmina oya. E piide misal wano gorko on, ko yo anndu wondema oɗo sonnaajo, hannde o iwi ka neene makko, o iwi ka ben makko, o iwi ka bolonda makko ton, o ari ka makko ɗon. Jooni ko kanko o reeni, bi maana ko ben makko ɓannitaynoo mo, maa ko neene makko ɓannitaynoo mo, ɗum no fof hannde jooni ko kanko o suti. Haray kañum gorko on, ko yo yurmin o sonnaajo ɗo. Ko wano non kañum sonnaajo on kadi, ko yo yurmin mo, kanko gorko on. Ko ɗum ko yo ɓe yurmondir hakkunde maɓɓe. Nden ɗo yurmeende, hiɓe kafinde hakkundeeji maɓɓe, mo kala maɓɓe waɗna e oya. Iwti ɗum haray toɓɓere jeegaɓere nden, ko ɗum haqqe jeegaɓo on ɗi ɓe kafi ɗin, ko moƴƴugol jikku on. Mo kala maɓɓe no haani moƴƴinde jikku mum on e telemma oya. Haray moƴƴugol jikku haray piiji buy no e nder muɗum, kono en raɓɓiɗinto e piiji ɗiɗi. Maanaa moƴƴugol ma jikku e goɗɗo, ko yo a wakkilo reenoɗaa hattirde ko wowɗaa, hara bone hay fus iwaali e ma hewti mo. Wakkilo hara lorraali mo e ko ɓuri e fanɗude. Ittire mbawdi maaɗa ndin. Ko wano non kadi wakkiloɗaa moƴƴoɗaa e makko hattirde ko wowɗaa. Si ɗiɗo ɗiɗi heɓike, ko ɗum haɗa a moƴƴi jikku ma on e senngo makko. A moƴƴini jikku ma on e senngo on. Awa, mo kala e maɓɓe no haani moƴƴinde jikku mum on e senngo oya. Bi maanaa mo kala maɓɓe no wayi, no haani deesidude wondema lorrataa ɗimmo muɗum hay yer e ko ɓuri fanɗude e lorrugol. Wakkilanto mo kadi yer ko waawi waɗande mo nafoore kon, ko waawi ko waɗanay mo. Haray ko ɗum woni moƴƴagol jikku on, kono ɓe ɗiɗo kala haray mo kala maɓɓe no haani waɗde ɗum. Haray ɗum ɗo, ko ɗiɗo woni jikkuuji ɗi tawata hiɓe kafi kamɓe ɗiɗo, mo kala waɗana e oya ɗiɗo jeego. Yiwte ɗum haray ari en toɓɓere ɗimmere nden ko tawata ko haqqeeji, kañum sonnaajo on ɗi o jogii ɗin e hoore moodi makko, bi maana piiji ɗi tawata moodi bo on hino haani waɗande sonnaajo on. Ɗon kadi haray en adday seeɗa tun e majji, e waajito ɗo wano ɗi tati, haqqeeji tati. Haqqe arano on ko wiyetee kon nafaqa on, ɗum woni dépense on. Haray ko waajibi e hoore gorko on waɗangol ɗum sonnaajo on. No jeyaa e ɗum, ñammingol mo, yarnugol mo, holtingol mo, honnugol mo. Ɗiɗo fof haray ko e nder ɗum ɗon woni, haray ko e kanko gorko on ɗum ɗon fawi, himo haani waɗande sonnaajo on ɗum ko waajibi e hoore makko, o waɗirana mo ɗum ittiri taaqa makko on kañum gorko on. Si iwti e ɗum, ɗimmun ɗum haray ko mbalndi ndin, ko taw hara o waalay ka makko, ko fanɗi o nde wootere e nder balɗe nayi, e nder jemmaaji nayi ɗin, ko fanɗi o waala ka makko nde wootere. Ko ɗum waɗi haray sariya o waɗani en haray gorko on ko haa rewɓe nayo o newnanaa jombugol. Sabu ɗon, e nder balɗe nayi kala, o waawa heɓude ñalaande ka oya. Si wanaa taw hara ɓe yewtu hakkunde maɓɓe, faamondiri ton mbaa ko haqqe wonɗo hakkundeeji maɓɓe, haqqeeji ɗin hiɗi négocier o kadi. Ɓaa fof ko kamɓe jeyi, hiɓe waawi négocier de, ɓe waawi waɗde sulhu e muuɗum. Maanaa, kañum gorko on, so tawi ko ɗiɗo maa tato maa nayo o resi, mo waawi wiide jooni ko nii mi faalaa ye waɗir lanndooɓe, kañum jooma haqqeeji ɗin, ɓe faamondira. Si ɓe nanondiri e hoore huunde tawata nde aranre ɓe fof maɓɓe, ɓe woni e ɗum ella alaa. Haray ko huunde nde ɓe tawata ɓe négocier hakkundeeji maɓɓe. Si wonaa ɗum, haray no haanani mo kanko gorko on heɓugol jemma gooto e nder jemmaaji nayi ka oya. Non si wi'aama waalugol ka makko, ko yo taw hara wonaa yo o accu haa o annda ɗo sonnaajo on, bi maanaa o yalta o yaha, o ɗaɓɓa ko o hiirotoya haa ka tawa o annda ɗo sonnaajo on ɗaanike, towi mo wara ka suudu, ɗum non haray kontataake o waali ɗon. Ko yo taw o hewtay hara gite no yi'a, taw o waawa hiwrondirde e makko, o waawa anndude alhaali makko, o waawa anndude alhaali nder suudu ndun, ɓe waawa faamondirde e nder ɗum. Ko ɗum wiyetee o ari o waali ka makko. Hara na accugol no wi'irɗa non haa o lanna ɗaanaade si o immo wara. Si yiwti e ɗum haray ɓe tammo on koko wiyetee kon nunɗal. Haray kañum gorko on ko waajibi e makko nunɗugol hakkunde sonnaajo makko on, si tawii himo resi ɗiɗo maa tato, haray ko yo o nunɗu hakkundeeji maɓɓe, ka mbalndi, ka nafaqa, ɗin non piiji fof haray si o sennday hakkundeeji maɓɓe, ko yo senndu tawata ko e hoore nunɗal. O annda wondema haray si o tooñii, si o ooñorii senngo wooto, o accii ngoya, Nulaaɗo sa sallama hino ɓanginani wondema haray kamba moolanaaɗo no kambana waɗɗo sifa ɗum on, wondema on ɗon o immitoyto ñande janngo hara senngo makko goo ko mayi ɗum. Ko ɗum haray ko yo reeno e muɗum, o fotindira hakkunde maɓɓe e senndooje ko o senndata kon. Amma giggol ngol ka nder ɓernde, non ko Allah on jogitii ɓernde nden, kanko woni yiilude. Non kanko Allah tigi mo ɓanginani wondema ɗon giggol ngol ka nder ɓernde on, ɗum ɗon naa kanko neɗɗo on jogii, no ara ɓurtude, tawa on ti waawataa, hay si mo faalaa e fotu, kono o waawataa ɗum non. Kono non, hay si giggol ngol ɓurtii ka nder ɓernde, ka kene, ka huuwondiral, fof ko yo wonu huunde wootere. Hara ɗiɗo haqqeeji tati, ko haqqeeji no wi'irɗen non wondema gorko on hino duwaa ɗiɗo sonnaajo makko on. Si yiwti e ɗum, haray toɓɓere tammere nden ko haqqeeji ɗi tawata kañum sonnaajo on himo haani waɗande moodibbo makko on. Ɗon kadi en ƴettay tun ɗi tati. Aranun ɗum ko ko wiyetee kon ɗoftaare. Ɗoftagol neɗɗo on e huunde anndaa nden kadi ka sariya, bi maanaa tawa si kañum moodibbo on o yamirii mo kanko sonnaajo on huunde tawata wanaa ko sariya on toŋi, ko yo o ɗofto o waɗa. Ko wano non si tawii oya haɗii mo kadi huunde tawata wanaa ko sariya on waɗɗini e hoore makko, ɗum kadi haray ko yo o reeno. Ɗum awa no haanani mo ɗoftagol kañum moodibbo makko on. O annda wondema on haqqe ko haqqe ɓurɗo mawnude e haqqeeji ɗi o joganii moodi makko ɗin. Ko ɗum waɗi fayda si mawɓe makko ɓen, maa giɗo makko, maa goɗɗo goo si no waajaade mo kanko sonnaajo on, si o hokkiti ka moodi makko, fayda ko on haqqee ɗon tun ɓe anndintinta mo. Ɓe inna o ɗoftoɗaa nani, ɗo wolna mo ɗum ɗon tun. Ko ɗum woni awa, ɗiya haqqeeji fof no waawi naatude nder ɗon. Ko yo wonu aɗen ɗoftiiɗo. Sabu haqqeeji moodi makko ɗin no mawni e hoore makko. Hiɗen anndi Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ka ɓe ɓanginini wondema si no gasayno, ka neɗɗo sujjana neɗɗo, ɓe yamirayno yo sonnaajo sujja moodi muɗum, sabu mawnugol haqqeeji makko ɗin e hoore makko. Ko ɗum awa haray yo ɗofto, o annda ɗum ko haqqe moolanaaɗo non. Si yiwti e ɗum haray, ko reenugol ngol, bi maana kanko sonnaajo on, ko wonu ngaynaako, o ayna suudu moodi makko ndun, o ayna jawdi moodi makko ndin, o ayna teddungal moodi makko ngal, o ayna hoore makko kanko kadi sonnaajo on. Hara ɗum kadi ko haqqe mo du'a moodi makko non. Jaw ka galle moodi makko, o wattana ila e galle ɗen, hara o accaali ko moodi makko yiɗaa kon waɗa ton, foti ko yeeso moodi makko, foti ko ɓaawo makko, jawdi moodi makko ndi wano non, teddungal moodi makko ngal wano non, wonaa yo accu ngal bona, naafere kanko kan o bonna ngal, ko wano non hannde kadi o reena hoore makko kañum sonnaajo on, hara o accaali wonɗo wo wonɗo dakkimitora mo, bi maana fijira mo, mbelloo mo, e ko nanndi sifa ɗin piiji. Yo reenu hoore makko, tawa ko waɗanta moodi makko, ko moodi makko o waɗanta. Hara o accaali wonɗo wonɗo ɓadoo mo ɓadandeeji goo no ton, fijira mo fijirandeeji goo no ton. O tigi reeno e ɗum ɗo, reena hoore mum. Non kadi haray ko haqqe moodi makko e makko, ko yo watta yila e ɗum, hara o udditaali dambugal ko wiyetee kon faahishankaaku. Sabu hawnaaki so o waɗii ɗum, ko Ibliisa foola mo, hannde kadi haa oɗo yaha ko toŋaa kon. Yaha, naɓidoya, huuwondiroya e worɓe jananɓe goo. Haray ɗum ko huunde hulɓiniinde, haray ko on tigi reeno e ɗum, ko yo on tigi reenu hoore muɗum, tabintina hoore muɗum ka suudu moodi makko. Si iwti e ɗum, haray tammun ɗum, ko yo tawara kañum sonnaajo on, o yaltataa ka suudu ton, si wanaa hara ko moodi makko newnani mo. Ko ɗum woni o haanaa yaltude ka suudu, si naa o wayni moodibo makko on, ko bee o yewta mo taho, o inna himo faalaa waɗirde nii, himo faalaa yahude. Moodi makko newna mo soya, si moodi makko newnanaali mo, hara o yahaali. Ɗum kadi non ko haaju on tiiɗi wo, ko haaju on tiiɗi, yo wakkilo, o muñño, hara o hawjaali, o ɗofto moodi makko e ɗum. Hara ɗin ɗon haqqeeji, ko ɗii ɗoo wonno seeɗaaji, e wiyata ko ɗi fownii, kono ko seeɗaaji ɗi hiɗen ñomita e ɗii ɗoo haqqeeji ɗi tawata Allahu subhanahu wa ta'ala hino waɗani en, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam hino ɓanginani en ɗi, fii ɓee ɗoo wondiɓe ka nder suudu. Haray, toɓɓere meɗen tammere nden e ko wi'noɗen kon en yewtay, ko neediiji non ɗi kañum neɗɗo on o haani rewrude ka tottugol ɗii haqqeeji ɗoo. Ɗii ɗoo haqqeeji ɗi fow majji, mo kala e majji no mari ton neediiji ɗi kañum neɗɗo on o haani rewrude fii tottugol haqqe on. Sabu hawnaaki nde kañum neɗɗo on o totta haqqe on tun. O waɗira mo no o waɗiri woo, tawa nafoore haqqe on heɓotaako fii kala o waɗii mo. Maanaa no wayi sa jonni goɗɗo ñiiri ngiññaara maafe alaa. Ittataa heege. Haray ɗii ɗoo haqqeeji fuu no ton neediiji ɗi on tigi haani watta ndeyla e muɗum. Haray ko ɗin ɗon neediiji ɓanginten e nde toɓɓere meɗen ɗoo. No wi'irɗen non ɗii haqqeeji ɗi ɓanginɗen ɗaa fow, en ɓangini ɗoo haqqeeji jeego ɗi ɓe kafi, en ɓangini haqqeeji tati, mo kala maɓɓe ko duwa oya. Ko ɗum woni haqqeeji jeenay, mo kala e maɓɓe ɗi haanaa waɗaneede. Ɗii ɗoo fow mo kala majji no mari ton neediiji ɗi duwaa ɗi wattaneede ila e muɗum. Kono ɓaa haray ɗum ɗon fow gasta e yewtere wootere. Ɗoo en raɓɓinin ɗum ko misal tun addeten. En ƴettay ɗoo haqqeeji tati. Haqqe gooto e tawata ko haqqeeji kafaaɗi ɗin hakkundeeji maɓɓe, e haqqe gooto mo tawata ko moodibbo on duwa non sonnaajo on, e haqqe gooto mo tawata ɗum ɗon ko sonnaajo on duwa moodibbo muɗum on. Ɓe ƴetti misal haqqe goo e haqqeeji ɗi ɓe kafi ɗin, haqqe mo wi'noɗen on, e hunti yottindirangol haaju on hakkundeeji maɓɓe, maanaa dakmitinirangol hakkunde maɓɓe. Mo kala maɓɓe no haani dakmitaade oya. Ko haqqee mo ɓe kafi. Ɓe ɗiɗo kala hiɓe haani waɗan, mo kala no haani waɗande oya. Haray on haqqee ɗon, himo jogii ton neediiji ɗi tawata hiɗen ɓannginanaaɗi ka defte. No jeyaa e muuɗum, etagol mo kala e maɓɓe, ɓe wallindira e ɗin piiji ɗi tawata ɗi memminay tuuyo ngon. Bi maanaa, kañum gorko on si mo faalaa renndidude e sonnaajo makko on, wonaa yo waɗu hoore makko o waawa mummunteeji ɗin. O waawataa arde tun yana e sonnaajo makko on nde wootere. O waawataa wonde. Ko bee o adda piiji goo ko memminta tuuyo on. Bi maanaa ko bee o prépara sonnaajo makko on taho, prépara miijo makko ngon, haqqille makko ɗen, kañum sonnaajo on tigi, fii yo haqqille makko ɗen fewtu e ko kanko gorko on o faalaa kon. Tawa wonaa saa'i mo o faalaa on tun. Naa yo accu haa saa'i mo o faalaa on o haɓɓitoo, ko bee ɓe faamondira e hoore tawa sonnaajo on kanko hari no gasa haqqille makko fewtaa e mum few. No waawi addude problème hakkundeeji maɓɓe. Haray mo kala maɓɓe hino haani waɗirde non. Si ko kañum gorko on hatonjini e sonnaajo on, haray ko soit o yewta mo, soit o holla mo siinji hollayɗi mo wondema aa tigi tigi on ɗo haray himo faalaa ɓe faamondir. Ko wano non sonnaajo on kañum kadi ko kanko hatonjini e gorko on, kan kadi haray himo haani ɓanginande gorko on, e ma o alla ma siiñiji hollayɗi tigi tigi on wondema himo hatonjini e makko, bi maanaa fijindaaruuji hakkundeeji maɓɓe ton, pooɗayɗi mo kala maɓɓe e faale on, ko ɗum ɗon hannde kadi hoynanta ɓe, ɓe hunta haajuuji maɓɓe ɗin, tawa problème waɗaali. Donc goo e needi on haqqee ɗon. Ɗimmun ɗum koko wiyetee muñal kon. Hakkundeeji maɓɓe ɗon, e ɓa haray ko goɗɗo e maɓɓe woni ɗaɓɓirde oya, haray kañum ɗaɓɓuɗo on, si tawii o holli oya siiñiji faale, wondema mo faalaa yo ɓe faamondir hakkundeeji maɓɓe, o naɓi e misal siiñji ɗin fow, o rewi pehe ɗen fow, kono o taw e nee tigi tigi on oya woniraali few. Haray yo o takku ɗon ko wiyetee muñal kon. Yo muñño. Eɗen anndi noon ɗum ko problème e nokkeeli heewɗi, problème no ara ɗon. So a waray woɓɓe ko kamɓe, si ɓe faalaama huunde nden, ko bee nde wona saa'i ɓe faalaa on. Si ɗum wonaali tun, sonkay. Jooni, no gasa ko kawtal ngal faabotoo. Yewte haa ronke, tawale ɗum ɗon régulta problème wonɗo hakkunde maɓɓe on. Ko ɗum waɗi haray no haanani mo si wonirii non, o holli oya laawi ɗin fow fii yo on jaɓan mo, kono o ndaari o tawi ɗo on haray waawataa marsude nii nii, yo takku muñal, o muñño, o annda si marsaali hannde, marsay janngo, si marsaali janngo, marsay faɗɗi janngo, si marsaali e ngal ɗo, marsoyay ko arata. O waɗira non ka haqqillaaji makko, ɓa haray hino woowi marsude. So waɗirii non hannde kadi alaa e sonkude. Ko newaaki hannde kon gasa newoyto janngo tawa goɗɗo wonaali hakkunde maɓɓe. Ko wano non, oo ɗoo ɗaɓɓiraaɗo on kañum kadi mo tawata, o woniraa, bi maanaa si ko sonnaajo on, tawi moodi makko ɗaɓɓirii mo fii yo ɓe faamondir, o waɗanii mo maandeeji ɗin fow, siinji ɗin fow, kono o taw tigi tigi on, ene hannde on o woniraa. Haray ko honɗum o watta? Yo jokkintin konnguɗi moƴƴi. So o ndaari o tawi haqqille makko ɗen fewtaali mum few, yo jokkintin konnguɗi moƴƴi, o wallitoo moodibo makko on no waawa muññorde. Hara naa konnguɗi bonɗi o takki e hoore salaare nden kadi. Hannde kadi haray muñal ngal mettay fii. Yo jokkitan mo konnguɗi moƴƴi. Konnguɗi moƴƴi, o yewta mo, o jeeja mo. A, haray hannde on ɗo tigi tigi on, yaafolantelen ngon senngo ɗon, ɗum ɗo no woniri nii e nii e nii e nii, o wola konnguɗi moƴƴi, maa ɗum o foda mo, yaafolan haa janngo, yaafolan haa faɗɗi janngo, yaafolan haa ɗum ɗo. En tout cas, o wola konnguɗi moƴƴi, waawayɗi wallude moodibo makko no muññitora. Haray ko non ɓurata moƴƴude. Kono haa ɗum ɗon kadi ko needi go'o wallayɗi ɓe tedire ma o haqqee ɗo. Muññagol ngol e jokkintingol konnguɗi moƴƴi ɗin. Bi maanaa ɗaɓɓuɗo on, si tawii naa ko wata marsude o heɓaali ko o faalaa kon, yo waɗu muñal. Ɗaɓɓiraaɗo on, si tawii gasataa, yo jokkintin konnguɗi moƴƴi. Si ɓe waɗirii nii, ɓe faamondiray tawa sonkaali. Siwti e ɗum, ko wallindirgol maɓɓe ngol kadi e fii yo mo kala maɓɓe waawu huntude haaju muuɗum on. Bi maanaa si woni haa arii ɓe tawi ɓe faamondiri, ɓe fottani, haqqillaaji maɓɓe ɗin, ɓe fof maɓɓe fewtii e yo ɓe huntindiran haaju hakkunde maɓɓe, haray ko yo ɓe wallindir haa ɗum wona. Sabu haray huntugol haaju on hino ara sertude hakkundeeji maɓɓe. Ko wonde kañum duhiiɗo on himo ara huntugol haaju makko, tawa sonnaajo on huntaali haaju muuɗum on. Wonde kadi sonnaajo on ara huntude haaju muuɗum on, tawa duhiiɗo on huntaali haaju muuɗum on. Wonde kadi ɓe ara huntude haajuuji maɓɓe saa'i gooto. Fof no ara wonde. Bi maanaa awa, huntuɗo e maɓɓe haaju muuɗum on woo, wanaa yo wi'i kañum ɗoo gasii, ɓaa kañum haaju mum on gasii dey, haray ko yo wallito ɗimmo makko on, kañum kadi no huntira haaju makko on, sabu si naa ɗum, ɗum kadi no ara ɓittinde. Haray neediiji buy no e nder tedire mawo haqqe ɗoo, kono en ƴettii ɗoo ɗi tati. Yondinoren ɗin non, mba haray yewtere men nden juutay to woni ɗiɗo tati. En ndaarii ɗi, en taway si ɗi huutoraaka e tedire ma oɗo haqqe, haqqe on o waɗete wona o tottaama, kono nafoore nden tawa wonoyta. Hino ara sonkude, hino ara addude luural hakkundeeji maɓɓe. Fiiwte ɗum aren e haqqe mo tawata no e junngo gorko on, ko gorko on haani waɗande ɗum sonnaajo on, ɗon kadi ƴetten gooto wi'en dépense on. Dépense on, ɗen anndi non ko haqqeeji jeyaaɗo, haqqeeji ɓurɗi mawnude, ko tawata kañum gorko on kadi himo duwa waɗande sonnaajo on. Sabu ko ɓuri hewde kon kanko sonnaajo, kanko gorko on kadi, si mawɓe makko maa yiɓɓe makko no waajaade mo fii ɓeyngu makko, ko ɓeynata, awa dankoɗaa mo dey. Ko ɗum woni haray na o fijiri fii dépense on. Ko haqqe moolanaaɗo mo o joganii sonnaajo on. Kono on haqqe ɗon, kanko kadi mo jogii neediiji. Neediiji goo ko senngo makko kanko gorko on, neediiji goo ko senngo sonnaajo on. Neediiji wonɗi senngo makko kanko gorko on, goo goo ko wakkilaare nden taw. Yo anndu hari si himo wakkilino ado jombude. Si o jombi haray ko o ɓeydu wakkilaare. Sabu o addi ñaamoowo goo. Wanaa yo puyɗu. Ko bee o immoo, o daditoo, o wakkiloo, fii o heɓa ko o ñaama e ko o ñammina. Ko o ñaama e ko o ñamminira, ɗum haray ko bee o wakkiloo, o heɓa ɗum ɗon. Haray naa yo puyɗu. Fiiwte ɗum, haray ko yaññugol arsike o, yaññugol nafaqa on. Maanaa no anndaa, wanaa sowno woo tawata on tigi no yaajiraa. Wonde taway no yaaji, wonde tawa kan no faaɗi. Awa, si tawii yaajii, tawa sonna makko annday fewndo ɗoo no yaaji. Ko ɗum waɗi haray si faaɗoyii, ɗon kadi o annday nii nii no faaɗi. O waawa heɓude no o muññora. Kono wanaa e wonu saanga yaaji bo, saanga faaɗi ba. Fow kanko kan, koko faaɗi kon tun o reeni. Hay si yaaji o anndataa. Hara ko watta ila sa yaaji on o anndina oya ɗum. Siwti e ɗum, ko moƴƴingol anniye makko on kanko gorko on. Oɗo dépense mo woni e jonnude ɓeyngu makko, o waɗa ka haqqilla makko wonde makko sadaqa o woni e waɗde. Wanaa ittirgol ɗum tun ɓaa feere alaa. Naa o waɗir non. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam eno ɓanginani en wondema haray neɗɗo yo anndu, ñaamete ko woni ñamminde ɓeyngu makko on ko sadaqa. Si tawii non on tigi moƴƴini anniye on fiɓii ɗum dey, ɓaa no ɓe maakirani non, innamal a'malu binniyat, golleeji ɗin fof ko anniye on jokki. Si tawii o dépense mo wonɗaa wallinde ka suudu, a fiɓii ko sadaka wonɗaa waɗde, woni sadaka. En sifanaama ko goɗɗo yaaforaa fii mo ñammini, mo yarni bareeru. Sabu ɗum woni yo yaafane bakkatuuji makko ɗi. Fii tun himo yarni bareeru. Jooni non, si tawii a ñamminii neɗɗo o, ko non ɓuri mawnude. Haray waɗu ko haqqille ma wonde ma si a formii ɓeynguure maaɗa nden, haray a udditanii hoore ma compte ka waɗaa moƴƴereeji. Si ko ɓeyngu ma ñamminɗaa, si ko ɓiɗɗo ma o ñamminɗaa, fow ko sadaka si tawii ko ɗum anniyiɗaa. Amma non si a waɗiri ɗum ɗum ɓaa feere alaa, aɗa konti ɗum tun ko donngal, a waɗay to woni, ɗum kadi wona ɗum. Hara marabaraaji fuu e muɗum. Ɗum haray yo moƴƴin anniye makko on. Ɗum ɗo ko neediiji yowdirɗi e tilema sengo makko kanko gorko on. Toujours e wiɗen e oɗo haqqe nafqugol. Amma kañum sonnaajo on, kanko alaa ɗum toon neediiji e ko yowdiri e ɗum ɗo. Ko haqqe makko koye kanko. Kono neediiji non toon ɗi o duwa rewrude e muɗum. Goo goo taw ko wiyetee yondinaare kon. Haray no haanani mo kanko sonnaajo on ko wona yondiniiɗo. Bi maana o hattina gite makko ɗen e ko moodi makko jonni mo kon. Hara o feƴƴinaali gite makko ɗen ɗon. O feƴƴinaali faale makko on sengo dow taaga moodi makko on. Ko ɗum haray wiyetee yondinaare, ko woni yondiniiɗo. Si wanaa ɗum, ko moodi makko jonni mo, o waawataa yonde, hay si ko honɗum de. Ko yondinaare nden tun gaynata. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaka ni wondema, "Al ghina ghina nafs." Ko woni ngalu, ko ngalu wonkii kin, bi maana ko yondinaare nden watta goɗɗo galo. Ɗon tigi yondinaaki, o wontaa galo. O kañum sonnaajo on goo goo taw o yondino. Ɗimmun ɗum, wonugol hara o bonnataa jawdi ndin. Ko moodi makko woni addude kon, o anndita wondema ɗum ko lakkere moodi makko ni, karan ɗum woni heɓorde ara. O waɗa ɗum wasi tawi ko lakkere makko kanko sonnaajo on, hara o jaɓaali bonnugol ɗum, dépense ɗum e nokkeeli ka tawata o haanaano dépensude ɗum. Ɓaara eɗen anndi woɓɓe kadi ko non woniri. Kamɓe si no arde yo aru tun. Ɓe haajaaka, ɓe lancire tun no ɓe lanciri o. Ɓaa hiɓe anndi are, wanaa lakkere maɓɓe. Haray ɗum kadi nayo kanko sonnaajo on, yo rewru ngol ɗon laawol. Ko watti e ɗum hara wanaa yo sattin kadi. Yo ɗo dépense ko haqqe makko ko goonga, kono hara o sattinaali. O hoyna, o ndaara ittiri taaga moodi makko on. Bi maana hara o keeranaali moodi makko, ina wa hannde non ko huunde kaari ko bee ɗum. O daro, o sakko, o haɓɓito ko bee ɗum ɗo wona. Haray on ti watta yila e ɗum ɗon hara o sattinaali. Ɗum ɗo ko joyaa ɗum wiɗen e neediiji e tawirama fii o haqqe gooto ɗo. Haray no toon goɗɗi goo kadi, kono ɓa haray no wiirɗen non wonde ma e ñumitay woni ko seeɗa wonde addude ka bee muɗum. Si yewti e ɗum haray ko adden haqqe gooto mo tawata, ɗum ɗon ko sonnaajo on duwa moodibbo on. Ko wiyetee kon ɗoftaare nde, wiɗen ɗoftaare nden kadi no jeyaa e haqqeeji ɓurɗi mawnude e wondi e hoore sonnaajo on ɗi o duwa moodi makko. Haray ɗon kadi neediiji no toon no wiirɗen non, ɓe nganndi si en wi'i ɗoftagol, ko tuma nde yamiroore waɗi maa haɗoore waɗi taw si goɗɗo ɗoftoo. Si maanaa ko ko yamiraɗaa wonɗaa e ɗoftaade, maa ɗum ko haɗaɗaa wonɗaa e ɗoftaade. Haray non ɗon, kañum gorko on mo tawata kanko woni wonɗo yamirde on, ko yo watta yila e piiji ndam, goo goo ka yamirgol makko taho, ko bee o annda ko honno o yamiririrta sonnaajo makko on fii o waawa waɗde ko o yamiri mo kon. Wanaa yo yamir tun fii o woni o yamiri. No ton haray neediiji e hikmaaji yo haani rewde fii yo ɗum wonu. Sabu yamirooreeji ɗin fof ko ɓuri mawnude ko yamiroore nde kanko Allahu subhanahu wa ta'ala o yamiri tagu makko ngu yo rewu mo. Bi maanaa ko o noddi en kon e kaa ɗoo diina makko. Kono si en ndaari ko honno o naɓiri ɗum, en tawi ko hikma dey, ko ñeeñal o waɗi. Kanko le waɗanaaka e ɗiɗi si himo waawi tagu makko ngun. Himo waawnoo forsude ina a waɗe huunde kaari, so mo waɗaali mi waɗay on ɗum ɗoo. Ɗon e ɗon, tawa ko jaɓa, ronka jaɓude o bonna fii maa. Kono naa non kanko Allah waɗiri, ko doy o waɗiri, ko ɗum waɗi nodday ɓe diina kam ɓen, o yamiri ɓe wondema yo ɓe noddir e ñeeñal e mbaaju moƴƴu, "Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana." Noddir faade e diina joomi maaɗa kan, noddiraa non ñeeñal e mbaaju moƴƴu. Haray an kadi neɗɗo on, si tawii Allah kanko tagu makko ngun, o rewrii ɗon waɗugol hikma. Laawol kisal. Fii noddugol tagu makko ngu, e fii yo tagu makko ngu waɗu huunde, fii teesike an neɗɗo on. Siɗa faala yo neɗɗo ɗimmo ma waɗane huunde. Haray ko an ɓuri haanude waɗugol hikma no ɗum gasira. Sabu si en ndaari ka ɗo diina meɗen, dewe ko kanko Allah o farli meɗen, ho juulugol, hajjugol, zakka, korka e ko nandi e muɗum, ko doy doy kanko Allah o yaarani. O ƴettaali ɗum fof o piiti nde wootere, o wi ko bee wona ɗon e ɗon. Ko doy ko hikma o yaari. Haray an neɗɗo on kadi, ko yo a watta yila ɗum, annda alhaali mo wonɗaa yamirde on. Annda ko honno yamirirtaa mo. Annda ko saa'i hombo yamirtaa mo. Ɗiɗo fof ɗa duwa taskaade e majji, Fii yo taw si a yamirii mo, o waaway waɗude. Ko wano non kadi, annditaa kadi wondema haray wonaa ɗo yamireede on, jamaa on ka jaɓugol yamiroore nden, maa haɗoore nden, jamaa on no serti e mum. No woodi woɓɓe ɓe tawata si a yamirii ɓe, ɓe jaɓa heña. Si ɓe jaɓii kadi, ɓe alaa citude, ɓe duumoto e mum. No woodi woɓɓe goo, ɓe tawata jaɓugol ngol mettaa fii ɓe jaɓa heña, kono ɓe ñiiɓataa e mum kadi few. A yamiray ɓe jaɓa, ɓe waɗa. Kono hatta ɗon kadi, tawa nde faa lawka a yamiroy ɓe kadi. Ko ɗum addata haa wi'a, "A, mi neeɓii ma wowlande huunde kaari." Souvent ɗum ɗo, ko nde mi wowlan ma o si waɗa. Tant que mi wowlaali a waɗataa. Woɓɓe kadi ko non sifori. Haray ko e tagudi on tigi ndi woni tawa ko non o sifori. No woodi woɓɓe goo tawata ɓe jaɓataa heña. A yewtay haa si ɓe jaɓa. Kono non si ɓe jaɓii, ɗum kadi ɓe tabita e mum few. Annda woɓɓe kadi ko non sifori. Si en ƴettii par exemple wano jaɓugol kaa ɗoo diina. Ɓaa Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam fuɗɗike noddugol fii oo ɗoo Islaam. Jamaa on fof jaɓaano nde wootere. No woodunoo woɓɓe jaɓɓe law. No woodunoo woɓɓe wonɓe haa neeɓi si jaɓi. Si en ƴettii wano Sayyidina Umar ibn al-Khattab, no siforano en non ka siira Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, wondema ko ka hitaande jeegaɓiire o jaɓunoo Lislaamu. Kono ɓaawo jaɓii, o golluno golleeji moolanaaɗi e tele makka ɗo diina. O yaawaano non jaɓude. Hare an neɗɗo on hiɗa haani faamude ɗin ɗon kadi, annda jamaa on no serti ka jaɓugol yamirooreeji ɗin. Wattana yila kadi e ɗum ɗon, ndaara mo wonduɗaa e muuɗum on, alhaali makko on ko honno woniri. Hara yamirooreeji, piiji ɗi faalaɗaa yo waɗ ɗin, wanaa ya yamiri mo tun fii o wona yamiri, ɓaa no woodi woɓɓe goo kadi, ko sifa non ɓe waɗirta. Ɓe yamira e on tigi e saa'a mo ɓe felliti kamɓe tigi nii nii on o waawataa waɗude. Maa ɓe yamirira mo e alhaali mo tawata ɓe waawataa waɗde. Fii tun yo wonu ɓe yamirii ɓe salanaama. Naa non. Yonti moƴƴin anniya e muuɗum on, tawa si a yamiray ko fii yo oya waɗu. Hara ko non rewruɗaa. On tigi wakkiloo, rewra ɗii ɗoo neediiji, tawa yamiroore nden nde yahay no nde haaniri non. E piide misal, jooni wi'en an ko a joomiraawo ganndal. Sonnaajo maaɗa on hiɗa faalaa yo janngu. Kono o alaa janngude. Ndaara tawa pellet a faalaaka wondude e sonnaajo tawa o alaa janngude. So a yamirii mo janngugol nde wootere, maa nde laabi ɗiɗi, a tawi o alaa jaɓoynaa ɗoo, ko jannga maa waynondire. Mi waawataa wondude mi few. Hiɗa waawi forsude ɗon. No gasa haqqille makko ronka fewde ɗum few, wona sabu ko lanci hakkunde mon, fes waynondiron. Ganndal maaɗa ngal, tawa nafaali hay huunde. Oo ɗoo ko aaden mo jannga, ko hatonjinɗo e janneede, hatonjinɗo e fewneede. Kono an, ɗoo yaa rewri hikma, ɓanniraa mo seeɗa seeɗa, yewtiraa mo seeɗa seeɗa, haa haqqille makko nannga ɗum, an a hawjii tun, a ñoƴƴii nde wootere, woni sabu yo waynondir. Nafa on ɗum ganndal maa ngal haray, nafaali hay huunde. So a heɓii ganndal tawi ngal waawataa pooɗugol goɗɗo goo mo anndaa on, takko maa, o wona takko maa haa kan kadi le o wona ganndo on, maa o wona wonɗo janngude, haray ganndal maaɗa ngal nafaali. Ko ɗo de haray, ko yaa waddoy, yewtiraa mo seeɗa seeɗa, no gasa ñannde goo haqqille makko nanngoya. Si haqqille makko nanngii, faamondiron. Wonaali sabu ko yimɓe mawɓe e hoore mon. Si haqqille makko ɗen nanngoy ɗon, ɓernde makko nden fewti mo, o jannga non. Sabu ɗon wa'ataa, way si tawi a forsu mo, tawa ko fii feere alaa o waɗiri. Si ko fii feere alaa o waɗiri, ɗen anndi golle waɗiraaɗe fii feere alaa ɗen, e waɗiraaɗe fii wonkii kin no nanngi, fii ɓernde nden no nanngi, wanaa gootum. Ko ɗum si Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, ɓe jaɓaano forsugol jamaa on ka diina. Ɓe ƴettataano kaafa ɓe inna, naatu ka diina maa mi ware. Wanaa non. Ɓe accayno ko jikkuuji moƴƴi ɓe holli jamaa on, jamaa on ndaara ɗum ɗon, jiɗa diina kan, jaɓa. Hara ko ɓernde nden tigi jaɓi. Ko non kañum Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗirayno. Ɓe haɓi diina o e sakkiiɗo diina kan, ko sakkotonooɓe diina kan, ɓe wonno haɓdude e muuɗum. Hara an kadi ko a watta yila e ndee ɗoo yamiroore nde wonɗaa e yamirde, hara ko fii no gasira wonɗaa e yamirirde. Haray ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e neediiji, e nden ɗon toɓɓere. Hara o yaafoto, yewtere meɗen nden juuti. Haray toɓɓere men sakkitorde nden, ko ɗum toɓɓere nayaɓiire nden, e ko wi'unoɗen kon. Haray ko yewtugol fii ɗii ɗoo sababuuji wonɗi wonde sabu non jooni, haa resindirɓe ɓen luutondira. Ɗee ɗoo luutondire ɗe wonɗe yi'ude hannde ka fewnɗen ɗoo, luutondire wonɗe addude masiibooji, wonɗe addude cerle, wonɗe addude wonde hay warngo. Haray ko piiji hulɓiniiɗi. Haray en ñoggay ɗum e sababuuji seeɗaaji. En waɗa sababuuji ɗin pecce ɗiɗi. Sababuuji goo, ko sababuuji ɗi tawata ko wonɗi interne, wonɗi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Hara ko ɗon sabu on iwri. Sababuuji goo no ton, ko sababuuji iwrayɗi ka yaasi. Hara na hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kono ka yaasi sabu on woni iwrude, ara wono sabu ko lanci hakkunde maɓɓe. Ka bee en adday seeɗaaji tun. E sababuuji ɗi tawata ko hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo woni iwde, no jeyaa e muɗum aranun ɗum, ronkugol tottugol haqqe gooto e ɗi haqqeeji wonɗi hakkundeeji maɓɓe. Foti ko haqqe kafaaɗo, maa ko haqqe wontirɗo ko gorko, maa ka wontirɗo ka sonnaajo. Ronkugol tottugol ɗiɗo haqqeeji immorde e goɗɗo e maɓɓe, maa e ɓe ɗiɗo kala, ɗum hino adda sabu lurre ɗen. Ko ɗum waɗi kanko Allah waɗani en ɗi haqqeeji ɗo ko fii wata en luttondir. Ɗimmun ɗum ko ronkugol gollitirgol ɗiɗo neediiji ɗi wiɗen e tedirema huurugol e siinugol haqqeeji ɗin. Haqqe kala mo wiɗen ɗiɗo haqqeeji fof mo kala no woodi neediiji e hikmaaji ɗi on tigi haani rewrude fii e huurugol haqqe on. Si ɗin kadi rewraaka, ɗum kadi hara hino ara wonde sabu luutondirgol hakkundeeji maɓɓe. Tammun ɗum haray ko ronkugol heɓugol ngol muñal, tuma nde on tigi hatti haqqe muɗum on. Si on tigi hattike haqqe makko on, no haani ko muññoo. Kono si o tigi muññaaki, o wi o muññataako few, ɓaaray ɗen anndi wonkii kin, ko ɓuri heewde kon, hino reereɗi. Wano kanko Allah on o ɓanginani en non, "Wa uhdiratil anfusu shuhha." Wonkii ko heewɗum ndeereraaku, bi maana ko ki jeyi kon, sago makki ɗum ɗon goɗɗo memata, sago makki ki accata ɗum ɗon. Ɗum awa haray, kañum neɗɗo on ko yo watta yila hara o reere ɗaali haa, bi maana haqqeeji makko ɗin o wiya tun kanko ko beeɗi wona. Faa o haala on tigi, yo taw wonde iɗi waawi ronkude wonde kono o takka ko wiyetee muñal, kono no gasa fii majji ni o yeeso. No jeyaa e muɗum, nayaɓun ɗum, waaseede wawtugol hoore muɗum saanga tikkere ari. Saanga kañum neɗɗo on o tikki, o ronka waawde jogitaade wonkii makko kin. Nden anndi Seydina Umar bin Khattab no ɓangani en e yewtere maɓɓe wondema haray ko wiyetee gorko, bi maana ngorgu wanaa tappitugol goreejo muɗum e leydi, ko waawugol joogol wonkii muɗum kin saanga tikkere heɓi. Si a tikki, tawa aɗa waawi nanngude hoore ma'a. Yan gorko on, par exemple, si a tikki, hara a fewtaali sonnaajo maaɗa on, wowlanaama ko wowluɗaa o. No ara wonde yi'a sonnaajo makko on, sonnaajo maaɗa on tawa he, ɗo de himo seytini. Haɓɓitoɗaa non goonga mo jogiɗaa on, goonga mo rentuɗaa on, ko bee kanko kadi o yi'a mo fewndo ɗon. Tawa le fewndo ɗon himo wonde seytan, seytan lanni mo rondaade. Si a forsi ɗon, hannde kadi ko bonnere woni yawde yeeso. Ko soit ko yennugol, ma piiro, ma lancugol piiji. No waawa, no haanan ma ka wawta hoore ma, annda wonde ma fewndo ɗo sonnaajo maaɗa on ko Iblisa, o wondi e muɗum ni, gera taw no seedira Iblisa on. Sa wakkilike ɗon haa o seedi Iblisa on, lutti sonnaajo maaɗa on tun, on ɗon a yewta e mo tun faamondiro. Kono fewndo ka wondi Iblisa ɗon, fewndo ɗon on faamondirta, si a forsi situation on, o waɗay jooni piiji ɗi tawata, si seytaane on non martoy, on ninsay jooni. Haray ko on tigi wawto hoore mum fewndo ɗon. Ko wano non sonnaajo on kanko kadi, so yii moodi makko e alhaaliji goo on ton, yo jippin hoore makko. Si tawi tun woni o seytini, yo jippin hoore makko. Hara o haɓɓitay kanko kadi o forsay bee faale makko wona fewndo o faalaa ɗon, e no o faaliraa non. Haray ɗum non kadi, anngal wawtugol hoore muɗum ngol ka saanga tikkere, hino wona sabu hawre lurral hakkundeeji maɓɓe. Ko wano non, e ronkugol qirritaade bonnere ko bonni kon. Hakkunde mon onon ɗiɗo, no annda yimɓe si wondi, mo kala mon ara e faljude. Si tawi woni a falji, a waɗi ɗimmo maaɗa on goɗɗum, reconnaisse wondema ɗo, moodi ɗum ɗo a bonni. Wona wonɗo jeejude, jeeja. Ko wano non kadi, jeejaaɗo on, kañum kadi no haani gollitirde ko wiyetee ko muñal, muñño, yaafo. Sabu yaafagol ngol ko sadaka moolanaaɗo. Kono si tawi bonnuɗo on reconnaissata bonnere muɗum nden, toro jeeja yaafuye, ma ɗum toraaɗo yaafuye on kañum kadi yaafotaako, ɗum kadi no adda bonnude moƴƴa hakkundeeji maɓɓe. Haray an wonɗo toraade yaafuye on, Ko yo anndu wondema haray ko a reeno noon kadi e muɗum mbaara e woɓɓe goo kan toon ɓe bonna haa gasa ɓe toro yaafuye ɓe yaafanne ɓe bonna kadi nden bonnere ɗon tigi. Ɓe toro kadi yaafuye ɓe bonta e sifa ɗum ka tigi. Ɗon haray on tigi waɗiraali fii yo yaafanne. Si a bonni bonnere, a rekkoni si wondema ko bonnere, a torike yaafuye a yaafanaama, haray ta bonnitu nden ɗon. Haray ɗum ɗon ko wattangol yila e ngol senngo ɗon kadi haray e raɓɓindinoto e ɗiɗo sababuuji jowi. Ɓe tediren ma sababuuji wonɗi hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, ɗi tawata si ɓe reenaaki e muɗum, wonay sabu hannde kadi ko lanci hakkunde maɓɓe. Amma sababuuji ɗi tawata ko iwray ɗi ka yaasi, ɗin kadi harayno toon. Ɗon kadi e sifoto ɗum satti bette e majji. Waadi kon haray ko nde kañum sonnaajo ma kañum gorko on ɓe ndaarata ka yaasi hara. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo ɗe. Haray ustaasi en yalti ka ligne. Haray ɗen habboɗen ɓe no gasa ɓe naatitoye jooni, inchallah. Min annda si ko problème réseau on ma si ko sarsa ko lanne. Haray en toraama e habbitagol ɗon, haa no gasa ɓe naatitoye jooni, inchallah. Min humpondira e maɓɓe. Na musidɓe julɓe tedduɓe, ɗo yo ustaasi en naatoto ka ligne, haray ɗo men weltano on fota ko wona seeɗa, ɗo men du'ano on kadi, en torki subhanahu wa taala, yo Allah weltano en, en fof meɗen. Haray en wejjitaali kadi e ndaaroygol kadi ka YouTube Laawol Kisal, haray ɗiɗo bayanaaji wonɗi feƴƴude ɗo fof, e bayanaaji goo kadi ɗi tawata ina ɗo ɗi woni, haray ɗin ɗon kadi ɗi hiɗi feƴƴineede ka YouTube Laawol Kisal, e kadi ka Facebook kadi, haray ɗon waawi min visitude kadi ka Facebook. Haray ton kadi darsuuji buy, yewtereeji haray hino ton. Hono darsuuji Docteur Mouhamadou Wuri ɗin, hafisahullah, ɓe feƴƴinay ɗi direct kadi ka Laawol Kisal e piiji darsuuji buy ka meɗen Gine ton. Haray kadi e ɗuma on honno nantelan e talataaje ɗen fof kadi haray ɗo men ɓe waɗanay en ton kadi qissa, naam, qissa annabaaɓe ɓen 25, nelaaɓe annabaaɓe ɓen 25 sitaaɓe ɓen ka Qur'aana, haray ɓen ɗon kadi no fuɗɗa e talataaje ɗen fof e 19 heures l'heure Paris on. Haray alkamisaaje ɗen kadi fof e 21 heures 30 haa 22 heures, haray Oustaz Abdallah kadi waɗanay en ton kadi fii honno fii bonɓe e ñanne, ko honno goɗɗo anndirta suga ɗin ɗon piiji e ko honno o protégirta hoore makko, o reenirta hoore makko. Haray ɗum ɗon kadi hino ton, haray piiji buy hino ton kadi ka Facebook Laawol Kisal. Haray on toraama visitoygol ka YouTube o, ka Facebook o. Haray kadi on weltana onon kadi wonɓe ɓen ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray kadi ɓe alaa ɓen ton, ɓe alaa ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe ɓen kadi, haray hiɓe waawi men noddude, ɓe participa ɗon kadi. Haray ɗon kadi ko sonnaaɓe woni ko woni ton. Haray darsuuji buy kadi hino ton e yewtereeji Islam kadi, haray e programmeji buy kadi hino ton wonande enen sonnaaɓe ɓen, haray kadi ka Laawol Kisal du'iiɓe ɓen kadi, haray ɗum ɗon kadi hino feere. Haray Laawol Kisal fii fayɓe hisuɓe ɓen men kadi, ɗum ɗon kadi no woodi, kono ɗon haray ni heewi taho ɓe acciri ni ƴettugol ka paykoy koy. Kono amma ka sonnaaɓe ɓen maa ko du'iiɓe ɓen, haray ɗum ɗon haray ko saɗi ko tooli kadi ka Laawol Kisal nani. Musidɓe julɓe tedduɓe, habbe mi ndaara so tawi hara ɓe humpondiri e Oustaz en. Mi arta e mooɗon jooni, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hiɗen jokkito yewtere meɗen nden, haray o yaafoto, haray en salmintini jama on. Haray hiɗen tokkito ɗo, haray hiɗen fuɗɗaade yewtugol sababuuji iwrayɗi ka yaasi ɗin, fii wonayɗi sabu lurrindirgol hakkunde resndirɓe ɗiɗo, hara sabu on ko ka yaasi woni ko iwri, wiɗen ɗin kadi hara en toon ni buy, ko seeɗaaji mum tun wonɗen jantaade, en ara noon e majji wiɗen, ko nde tawde haray kañum sonnaajo on e kañum gorko on fow, nde ɓe ndaari ka yaasi, ɓe acci ndaargol ka nder suudu. E tawata alhaali jama on haray no serti. Bi maana sonnaajo on, si o ndaari ɗimmooɓe makko, ma goreeɓe makko, ko moodiɓɓe maɓɓe woni ɓe waɗande kon, O haɓɓitoo kanko kadi moodibbo makko, o waɗanay mo ko ɓen wona waɗaneede kon. Maa ɗum de, kañum gorko on, o ndaarata goreeɓe makko goo, ko sonnaaɓe ɓen ɓe woni ɓe waɗande, o haɓɓitoo kanko kadi sonnaajo makko on ko bee waɗanoo mo ɗum. Tawa non jooni alhaaliiji jamaa on no serti, alhaaliiji jamaa wonaa gootum. Ɗum hino wona sabu addugol lurral hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, si goɗɗo e maɓɓe watti ndaarude ka yaasi, hara naa ka nder suudu woni ndaarude, maa si ɓe ɗiɗo kala ɓe waɗii ɗum, ɗum haray no haanani ɓe yo ɓe ndaarindir ka nder suudu. Mo kala yo ndaaru ɗimmo muɗum on, wata ɓe ndaaru wonɓe ka yaasi. Ɗimmun ɗum haray ko jentagol kadi no wi'irɗen non yaasi on, hara naa nder suudu nun wonti woni jentaade. Bi maanaa sonnaajo on no waawi wonde tawa o nanana woɓɓe goo ka yaasi ɓuri ko woni e nanande moodi makko kon. Tawa piiji kono ton o waɗii ɗi wo si ɓen wi'i yo waɗu. Goɗɗi gon ton o accii ɗi wo si ko ɓen wi'i yo accu. Amma moodi makko ko yewta mo ko, amma moodi makko hatta mo ko, ma yamira mo, tawa ɗum ɗon haqqille makko alaa e ɗum ɗon ko feƴƴiti. Ko wano non gorko on kañum kadi wonde no ara tawa ko wonɓe ka yaasi o woni jentaade ɓuri ɓeyngu makko. Haray no haanani ɓe kamɓe ɗiɗo kala, ka ɓe yewta, ka ɓe faamondira hakkundeeji maɓɓe, hara naa ɓe won tun jentotooɓe ko woni ka yaasi kon. Fewti e ɗum, haray ko tewtagol cowoncinaali iwrayɗi e seytaane ɗin. Ɓaare ɗen anndi no kanko Allah o ɓanginirani non ka deftere makko, wondema haray Ibliisa himo sowonsina e ɓerɗe jamaa on, wonde mo rewre seytanuuji ɗin, jinnaaji ɗin, wonde kadi mo rewre yimɓe ɓen, fow hino waɗa. Haray wonde hiɗa wona, goɗɗo yimmo ara ka maaɗa hara ko sowonsingal mo ari. An sonnaajo on, si a tewtike ko woɓɓe ko arata yewta ma fii moodi ma, a nanii ɗum, no gasa ɗum wona sabu ko waddi on. Ko wona non gorko on kañum kadi so udditanii noppi makko ɗin fow, e o tewtike woɓɓe ko arata yewta mo fii sonna makko, ɗum kadi hino ara wonde sabu ko waddi hakkundeeji maɓɓe. Haray ko on tigi reeno e sifa ɗin on, amma cowoncinaali seytaane ɗin, haray yo on tigi duumo e moolorgol mo kanko Allah on bone seytaane on. Janngugol e mu'awwazatayni on, ko ɗum janngol Falaq e Naas, toro Allah on, yo Allah dandu ɗum bone seytaan, hara on tigi tewtaaki seytaane on. Sabu ɗiɗo, ɗi wonay sabu ko hino lancindiri hakkundeeji maɓɓe. Haray ka raɓɓindingol ko ɗiɗo kadi marnoɗen ko adden e ko yowondiri e sababuuji wonɗi wonde sabu lancugol, bonnugol hakkunde resondirɓe ɓen ɗiɗo, wona sabu ko ɓe ɓitti ka wondigal, tawa kara han wondigal maɓɓe ngal woni e yaarude, maa ɗum pooɗo haa wonde tawa ɓe ko ɓe seeda, maa ɗum pooɗo haa wonde tawa ko ɓe ɓe waɗindira masiibo. Jooni non haray lekki kin ko honɗum? Haray ɓaa tun en anndi nawnaare nden ko ɗum ɗo, lekki kin haray ko reenagol e nawnaare nden. Haray ɗiɗi sababuuji ɗi yewtuɗen fii muɗum ɗo, ko reenagol e majji woɗɗitooɗi, wakkiloo ñinna haqqeeji wonɗi hakkundeeji maɓɓe ɗin e hoore neediiji takkondirɗi e ɗum ɗin. Haray ko ɗum ɗo waawata wonde sabu ko tabintinta ɓe e hoore deeƴere. Haray hannde kadi ko luttani en ko waɗugol ñoggande yewtere meɗen nden, nde tawde haray no woodi woɓɓe hara ko e hoore laawol woni ko ɓe hendi en. Haray ñoggande yewtere meɗen nden ɗo, wiɗen ko yewtuɗen fii muɗum ko fii wondigal ngal ka nder suudu. E nder ɗo, en ɓangini wondema haray haqqeeji no ton wonɗi hakkunde kañum resindirɓe ɓen ɗiɗo, ɗi ɓe haani e tottude, wondema tottugol ɗingol kadi haray haqqeeji e neediiji no ton ɗi ɓe haani rewrude fii tottugol ɗiɗo haqqeeji. Haray sababuuji goo kadi ton ko tawata wonayɗi sabu lurnal hakkundeeji maɓɓe, ko ɗum woni ko sakkitorɗen. Haray yo ɓe rento e ɗin ɗon. Si tawi woni woniri nii, hannde kadi ɗen tañini ɓeynguure nde wona ɓeynguure malaande, ɓeynguure tabitaynde ko moƴƴi kon. Haray ɗen timminara yewtere meɗen nden. Oɗo aaya mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala o daalani en ka Alqur'aana makko, ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Donc Allah ɓangini wondema no jeyaa e aayeeje makko ɗen,